jam ngale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv en garti e kattande jomiraɗe subaka hande o gam yettuno noon ko sifa e kele gaddan e jeyandiji leydi sénégal joni palen koye jeyandiji ɗi alarba nogas e nayyi lewru jeego ɓuuru hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom ko sifa e kele gaddan e jeyandiji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jeyande quotidien le quotidien kam musimen jeyandiyankoɓe ɓe garti ko eko yowiti ala haali keppugel ndijo leydi sénégal toon to dolaji ɗum amérique e guel ɗon kawguel windere en kewol honno mbiri kam musimen jeyandiyankoɓe ɓe mbi ko leydi sénégal oɗo saaha kay nene ɓatti ko wiyete ko élimination ɗum ko caggal défaitaji ɗiɗɗi ganduɗa kay keppu o heeɓi ɗum toon to dolaji dontude amérique ɓe mbi noon oɗo aljuma garo kay ko aljuma beni wonande kay keppugel ndijo mo leydi sénégal honno wiiri kam musimen e jeyandiyankoɓe ɓe garti noon eko yewti ala haali konngudi Pape Thiaw kalɗo kollirɗo wonde kay yaawi haalede haala échec honno wiiri kam musimen jeyandiyankoɓe goɗɗo mo ganduɗa kay suuti konngudi muɗum ko Sadio Mané caggal e keppugel ndijo leydi sénégal hollitti noon il faut kamɓe fettoɓe ɓeete ɓe ndendutina sembe mabɓe beele haaɓe mbawa hebde hunde ganduɗa kay ene wawa dañede honno wiiri jayde nde ɓe garti e konngudi Idrissa Gana Gueye kollirɗo ala taw kay ko gasi taw ko yewti ala haali on ɗon élimination Edouard Mendy moɓe mbi kañum kam waɗi forfait ko yewti ala haali ngal ɗon poddal jogongal wadde hakkude leydi sénégal kam e leydi irak on ɗon keppugel ndijo leydi sénégal gummiɗo toon to case de base muɗum ye tawtoyi toon to Toronto ɗum ko gam wawde heblanade hono ngal ɗon poddal muɗum hakkude muɗum e irak hono wiiri kam musimen jeyandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeyande wiyetede e jeyande quotidien le quotidien jeyande Walf quotidien kañum arti ko yewti ala haali on ɗon ɓe mbitande ko jogugal coupe du monde o wonande kay keppugel ndijo leydi sénégal ɓe garti noon e ɗen ɗon caɗele teskaɗe wonande kay fédération sénégalaise mo football ɓe garti noon e Abdoulaye Fall ganduɗa kay kañum woni e gardiɗo o kam e gomuɗum holno ɓe mbaɗi ha ɓe mbawi wasde oftade walla hormade kala ko ganduɗa kay ene fonno hormede holno wiiri kam musimen jeyandiyankoɓe ko nguli Pape Thiaw gartuɗo eko yewti ala haali on ɗon mi kolli Pape Thiaw oɗo saaha kay ko waɗa prise en otage wonande kay cadre uji muɗum ɗum woni noon namdal ngal ɓe mbaɗi kam musimen e jeyandiyankoɓe jeyande nde arti ha joni eko yewti ala haali CDC ɓe mbi ko caggal nde ɓayyina ɗin ɗon document ji ganduɗa kay document ji confidentiel ɓe ganduɗa kañum goni CDC holliti kay wonde manaw e gueɗe ɗe toon to lawol honno wiiri kam musimen e jeyandiyankoɓe ƴeewoyen e jeyande ganduɗa kay kañum woni les échos kam musimen jeyandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon présumé vol kanɗon guyka ganduɗa kay ko ene tolni e temedere million taw koppareji meɗen franc CFA ɓe kolliti noon wonde kay gueɗe ɗe no wayno udditi e hello wongo hono wiiri jeyande nde ɗum sababu no ɓe kolliti yimɓe nayo taw ko sehilaɓe kamɓe kala noon foof noon ɓe mbaɗama placé sous mandat de dépôt hono no wiiri kam musimen e jeyandiyankoɓe ɓe garti noon eko yewti ala haali kuccam hakkude mabɓe ñawoɓe ɗum noon ɗum wonata ko ñalawma janggo o ɓe kolliti noon e ɗum ko caggal on ɗon plainte mo ganduɗa kay juƴƴinanoma ɗon ɓe ganduɗa kañum woni jeydiyanke ko law toon to Seneweb kam ɓe ganduɗa kañumen goni yoga e gollidi mumen kañumen kala oɗo saaha kay hunde nde ene rewira ɗumen coupe du monde 2026 jeyande arti Edouard Mendy moɓe mbi waɗi forfait poddal hakkude leydi sénégal kam e leydi irak ɓe mbi noon ko ine famɗi foof noon Edouard Mendy ma jooɗo ko ine tolni e balɗe sappo hono no wiiri jeyande li quotidien kañum arti koko yewti ala haali jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngo woni e wadde toon to république fédérale mo leydi Allemagne ɗoɓe mbi kam musimen jeyandiyankoɓe no wonde leydi sénégal oɗo saaha kay fandare muɗum ko wadde monté en puissance ko yewti ala haali partenariat économique mbi sababu noon ɓe garti e on ɗon fannu ɗoɓe mbaɗi natal hoorejo leydi sénégal kam e jaggue leydi Allemagne hono wiiri e jeyande arti e OFNAC mo ganduɗa kay erima wonde kay totiri dawal ɗo ha ñande capan tati e goho lewru juillet ko yewti ala haali déclaration de patrimoine hono wiiri jeyande ko on saaha noon jeyande ganduɗa kay kañum woni e jeyande wiyetede jeyande turbine quotidien wi aha kay ɓe ganduɗa kañum goni OFNAC kolliti kay wonande ko yewti ala haali déclaration de patrimoine ɓe mbaɗi accordé une ultimatum woni tan un ultimatum ha dawal ko ene tolni e balɗe ɗo ha ñande capan tati e goho lewru o fandu darade ko adi koɓe mbaɗa sanctionné woni tan haaɓe pawa ganduɗa kay kañum woni
woni kuule e yoga e ɓe ganduɗa kañum ngoni ɓe jogani ɓe mbaɗani on ɗon déclaration de patrimoine hono wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe ngoni jayde wiyetede tribune quotidien jayde ɓe ganduɗa kañum woni point actu kañum noon arti koko yuti ala haali deƴƴere jaggue ɗe ganduɗa kay kañumen ngoni tawteɓe lurdugo ɗo ete nder leydi Sénégal gon ka sifa ala haali dawrugol ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe garti noon e omo ganduɗa kañum woni Idrissa Seck wondude Khalifa Ababacar Sall kam e omo ganduɗa kañum woni Aminata Mbengue Ndiaye ɗo ɓe garti kam musidɓe jayndiyankoɓe e ko yuti ala haali limogeage omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ɗo ete hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko hani no o waɗiri retour won tan no wurtori toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum noon woni ko jahli kam musidmen jayndiyankoɓe jayde point actu ko ɗum mbi sababu noon ɓe garti ɓe gardori natal ɗeɗo jaggue ɗe ganduɗa kay ko jeeyaɓe e lurno ngo woni opposition ɗo ete nder leydi Sénégal jayde en relief kañum arti ko e coopération hakkude république fédérale mo Allemagne kam e leydi Sénégal ko letti e wonande e on ɗon visite officielle mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗino ɗum toon to leydi Allemagne ɓe garti noon e ɓeydade sembitinde jokkodiral hakkude Berlin kam e Dakar holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ngam wawde hebde partenaire uji ganduɗa kay mbawa gollodade e golle fannuji kewɗi hono no waɗiri e gardidi nattol muɗum jayde nde ƴeewu en jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde groupe Futurs Médias nde jayde l'Observateur kamɓe noon ɓe garti koko yuti e alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni on ɗon entretien mo ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Serigne Mbaye Thiam waddi ɗum e mabɓe ɓe garti noon e kanko konnguli makko kanko Serigne Mbaye Thiam ene tawe e hello tati e nder nden ɗon jayde kono noon jayde arti ko yuti alhaali suudu sarɗiji e leydi Sénégal ɗum nane kadi on ɗon proposition de loi mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum ngoni sarɗiyankoɓe ene ganni e yuɓɓinde ɗum holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɗum bon noon ɓe kolliti ɗum bon kay so tawi ɗum woodi yidde nde kay ko wadde ganduɗa kay kañum woni véritable contre o ganduɗa kay kañum woni e laamu ngu holno wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde l'Observateur jayde nde ruttanima mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblowo keppu guendiji leydi Sénégal ɗum kala ene tawe jayde guendiri nde Le Soleil kañum arti ko e nguɗon dillu ngo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wonno toon to leydi Allemagne ɓe mbi noon ko un partenariat stratégique renforcé hakkude leydi Sénégal kam e leydi Allemagne ɗum woni ɓe mbaɗi ene gardidi natal mabɓe hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e omo ganduɗa kañum woni hoore walla mi omo ganduɗa kañum woni e président république fédérale mo leydi Allemagne hono no wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe jayde guendiri nde Le Soleil bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko si haaɗaɓe ceeɗe ko ɗum woni komi kemno rubinanade ko sifa e kele gadane e yoga e jayndeji leydi Sénégal adi medine rubinde jayndeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min won jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.